Seke si ɗon ɗaɓɓude neɗɗo huɗaaɗo, hakkaaɗo haa luuki, mo tawata goɗɗal yurmeende no woɗɗi e muɗum, so on fotti e Usiji Gawo yelte. Ɗum ɗo fof ko fii yo UFDG anndu moƴƴa, ko mbukayru ɓe woni e gerdude e muɗum ɗo. O accaali neene gooto baaba gooto makko on. O accaali neene makko, o siñini ɓe kaydiiri. Ndi tawata ɓe anndaa ko honɗum o siñini ɓe. O manipuli baaben makko. O yelanike ɓee ɗoo ɗiɗo non ɓe waɗi AVC. Oo ɗoo ko hombo o accata? Usmaani o mon ɗon yiide ɗo. Mi wowla ɗum ɗo confidence mo tawata ɓeyngu makko tigi anndaa ɗum. Himo ƴetti joƴƴinoy goɗɗo e ɓiɓɓe makko ɓen seeke ko o waɗi kon ɗuma makko on. Pacte makko mo waɗidi e diable on. Mo mari ɓiɗɗo makko mo yehi o joƴƴinoy seeke. Ko ñande ɗum ɗo waɗata, ko waɗoyta kon e makko, ñande on ɗon on heddii wo, ko nden ñande wendetoo ko faalaa kon. Ɗon anndi sa yiɗa waɗde pacte an e ko innetee kon seytaneeru ndun, a addanay ɓe goɗɗum, jonnaaɓe. Ko goɗɗo e ɓiɓɓe makko ɓen, o immi, o yehi, o joƴƴinoy on seeke fii yo ɗum ɗo laato. Min non on mo on ɗon e yiide ɗo, miɗo anndi haa seli fowti, hay karmokoojo makko on wonɓe États-Unis ɗo. Haa mi seli fowti. Miɗo jogii ɗo hay audio maɓɓe mo ɓe naɓanayno siɗɗo an. Ko ñande mi faala o, min mo mi balance o yan. Ɓen mawɓe, hiɓe jooɗi États-Unis ɗo. Donc c'est pour vous dire combien de fois miɗo anndi ko hay ka o yahata karmorko ɗon, je connais tout. Mi hawja. Ko anndingol on tun combien de fois l'homme satanique qu'il est. Ko ɗo wonɗon gerdude non, hiɗon jooɗi non, onon ɗo hannde o hiɗon tinto. Ko mi si min nama Fuuta eno waawi karmoko yagal no, mi tawi ɗum ɗo kirɗa. Parce que si ɗon waawi aray ɗo koko bonnata ko, na ko moƴƴinta kon. Ɗum ɗo mi wowla ɗum ɗon formel. Wondema si ɗo waawi koko bonnata kon a waray wawɗum. Na ko moƴƴinta kon. Sina ɗum hannde ɗo si ɗon faala rectifier o transition few, ino ɗo mboddi ndi. Ko ndi mboddi ɗo. Mi itta compose un ɗon, mi arta non e ko waɗiri kon, ko waɗi kon Maamu. Fewndo Allah hinno Boubacar Biro. Almaami Boubacar Biro. Ka innuno eno immaade darto Fuuta, darto e ɓomɓe ɓen, darto Porto ɓen. Yawno haa o heɓi doole net. Porto ɓen ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe geri haa ɓe anndi hakkunde Pullo Fuuta on. Si innama yo suɓo goɗɗo hikkotooɗo yeeso maɓɓe, hara addi problème on. Ɓe fottata. Ɓe ari taw ɓe jiiɓindiri hakkunde Soria e Seria. Alternance wonno ɗon hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo ɓe bonni. Ɓe anndi hawre no hakkunde Pita e Labe. Ɓe ari si ɓe jiiɓindiri ɗa hakkunde Dabola e Timmo, ɓe immi ɓe ari ɗa kañum kadi hakkunde Pita e Labe, ɓe waddindiri ɓen ɗon ɗiɗo. Waɗooɓe duwaaji ɗin ɗa, immotooɓe darto on ɓen ɗon kañum kadi waddindira. Iɓe anndi Maamun non kañum kadi no maridi hawre hakkunde Maamunɓe ɓen ɗon kañum kadi yette jallooɓe ɗiɗo eno ɗon. Ɓe ari ɓe yiidi goɗɗo e maɓɓe on, ɓe fodi mo wondema ɓe jonnay mo saare Maamun nden. Kono à condition o yeetooɓe ella on si mo anndi ka kañum Almaami Boubacar Biro mari. O miijitii ton haa o inni o waawaali anndirde mo goɗɗum, sinaa mo anndi o hino yoori feere, ko sattuɗo feere haa feƴƴiti. So o wii ngiiru ko kayru, so o dartike goɗɗum o rikilata. Ɓe inni awa kamɓe ɓe mari sifa ɓe yimɓe, kono ɓe yimɓe hino anndira yaro beere. Kañum portoojo on, on tuma, kolonjo on arnooɗo yewtide on yetta jalloojo mo Maamun ɗon. On ɓa o yewtidi e mun ɗon inni awa ka sengo Fuuta non kañum kadi Fuutankeeɓe ɓen ɓe yiɗaa few affaire beere on. Ɓe inni jooni awa ko waɗeten, ƴetten fawen o wondema ko ko woni arde ɗo fof oyna mo noddude on affaire diina Islam ko yaroo beere kanko tigi. Ko menen tigi non woni mo addande nden beere. Men jonnay mo nden beere mo yarde nden. Ko tuma o yari nde o himmo o caaka o wowla ko wowli kon fof e hoore maɓɓe. O dartooɓe. Ka haala ɗo ƴetta fawa e hoore makko kanko Almaami Boubacar Biro. Mawɓe Fuuta ɓen on tumaari internet ala. Google ala ka yahata vérifier goɗɗum. Ko ka yeetaɗa o. Ɓataaki naɓiraa ka musiddaaji nder ton, ka diiwe nder ton. A, o mawɗo mo on ɗon e yiide ɗo. Kanko e portooɓe ɓen ɓe gollidude. O sooda e beere juuɗe makko. Ko kamɓe woni mo e jonnude pinka, ko ko woni e waɗirde o gere ɗo. Furñitike non jaka ko wonɗo e jeenude. Furñitike jaka ko wonɗo e yarde beere. So o noddi on o gere ɗo wota on nooto de. Sabu ko wonɗo e noddude goɗɗum waɗa goɗɗum goo kañum kadi. Voilà ko on no ɓe waɗiri ɓe demotivi jama on fii ka o nodduno kon o inni yo yimɓe ɓe yaw waɗoya piiro ngon petel jiga. Ɓe ronki nootaade. Kanko e ɓiɗɗo makko on ɓe immi ɓe yehi ɓe sahimbinoya ton. Fuuta ronki nootaade. Ɗon anndi kan haala ka wi'uno on tuma mo yahaali poore daaka yaw yahi daaka poore. Hannde ɗo kañum kadi non kon ɓe wona utilisede fii discréditugol Alhaji Sellu. Na ɓiɓɓe Fuuta ɓen kañum kadi. Ndaara non kañum kadi, parce que wataake wi'eede Alhaji Sellu yara e beere. Parce que ɗum ɗon o wata feƴƴude few. Ça ne pourra pas fonctionner, yimɓe jaɓata ɗum ɗon. Ɓe ndaari ko ɓuri ɗum ɗon kañum kadi hulɓinaade. Ɓe inni wo ko ɓee ɗo e hoore ko ɓe jombi kon fof ɓe dooli baaɗiraawo maɓɓe. Ko ɗum innete nièce, ko baaɗiraawo wiyete. Ɗum ɗo fof ko système colonisateur jon ko waɗuno kon e hoore Fuuta, ko ɗum ɗo kañum kadi CNRD woni gollitirde. Yafoɗon lan, vidéo ngo juuti. Kono c'est important yo mi laɓɓinan on ndi ɗo fof. Awa Hamana e makko kanko Qaruna, ɓe anndi pasay ko ɓe woni kon. Mi raɓɓinɗino yewtere nden ɗon ka dernière pause ko mi woni e waɗde ɗo. Mi anndina en innugol maɓɓe ɗo décision de justice on ɗo, ma mbuuɗi kamɓe ɓe mari, ma ko ɓe ari ɓe fenni ɗo kon Bawuri. Ɗiɗo fof mi ñoggindira ɗi, mi waɗa ɗe ɗo e nder sentence gooto. Mi waɗa ɗum ɗo en 4 minutes. Mi yeetinoke en le 13, 14, 15 terlen ɗon live mo mi innuno, min ni miɗo feraade hannde forowol banana. Ngol forowol banana mi inni le mardi wonɗo hikkude ɗon on, mi sikki ko le 17 ɗum hawrayno. Ɗum hari ko e nder suumaye wonɗen. Min ni justice on wi'ay autorise hannde kadi yo congrès on waɗu. Yiltite on live am. Mi waawal mo yiitude ɗo, mi adda mi heɗintina on. Mi inni miɗo waawi yewtude, mi wowla hay e fii yo ɓe retardin. Min ni le 17 mardi o wonɗo e arde ɗo, décision de justice aray autorise ɗo yo congrès on waɗe. Mais ɓe wi'a ɗon kañum kadi ɓe réintégri mo kanko Gaawal yo congrès on artir o waɗe. Min ni si yawoyama non on congrès, ɓe impose, ɓe waɗoya e règle ji yo taw ko kamɓe wonɓe ɓen tun sur place tawete comme candidat. O ardoya non kanko kadi e huissier ɓe e on congrès, tawoɓe ɓen addoya e article ji tawoyoji ɗin article ji ɗo waɗa e Alhaji Sellu wata présentade sakko wona chef. Min yo Alhaji Sellu non prépare plan B. Mo tawoyta nden ñande si hewtoy ɓe maroy on neɗɗo tawowo ko on ɗo wonoyta candidat. Mi wi'oy kadi dans le même live. Min ni suspension on, parce que ko après ka ɓe innono RPG suspendama, UFDG waɗama en observation pour 45 jours. Jooni non gibi ɗum waɗa, yiltite ndaaron. Hari mi waɗino live no neeɓi mi inni décision suspensugol parti ji ɗin ma dissolution majji on, min ni intervenayno avant le 10 du mois. On tuma fewndo mi yewtuno ɗum, hari ko min nono ko avant le mois de janvier, 10 janvier ka ko 10 février, le gros du boulot. Yiltite vidéo ji ɗin ɗi woodi ko ɗi neeɓaali hay ɗi mi waɗi ɗin. So yiitoyi ɗi ton ma ɓe waɗooɓe audio taƴa. Koto Muktar tigi so ɗaɓɓitoyi on vidéo am mo mi waɗuno ɗon. Ka hakkil yo gollitire, o yiitoya e on audio kam mi waɗi ɗum, miɗo détail nder ton fof ko honno 45 ɓeeɗa jonnira, ɓeeɗa jonna 90. Mi explique ɗon kañum kadi ko honno tawiri on 45, o lannay 90 ɓeeɗa on harano juude, ɓen ɗon kañum kadi fokkitira ɗo yaadoya. Ɗum ɗo fof ko honno mi faala wiwde? Que vous êtes très naïf. Sincèrement, vous êtes très naïf à l'UFDG. Yafoɗon lan non ko moni e wolde ɗo ko, mais vous êtes très naïf. Gibi mi wowli ɗum, ko honno ƴettuɗon disposition? J'espère que Hajja Halimatu ko ɓe ari ɗo kon, elle est venue pour être candidat à la place de son mari. Kono fellite nden ñande son présentoyi Alhaji Sellu comme candidat, on hoolori comme Alhaji Sellu. Parce que kanko Usu, o présentoyto goy. Il sera candidat pour être chef nde no on congrès waɗoyte. Et il viendra avec les moyens. O ardoya e moyen ji ɗin net nden ñande. Et croyez-moi, o soodi kadi woɓɓe wonɓe ɓen ka nder parti. Croyez-moi, si innama congrès no waɗoyde, ɓen arnoɓe inni, o yaltino ka parti, ka mayɗo tippino e danki. C'est naïf et imprudent de votre part de penser que vous contrôlez la situation. Mi yii kadi no inne, no yaltintini e vidéo ji ɗi o waɗno ka wii fusa. Si on excluye mo fuɗɗe fewndo ɗo. Waɗon fewndo ɗo en congrès. Ma waɗon kala ko waɗete fewndo ɗo dans les règles de l'art. Respecton sariyaaji ɗin fof no haaniri ɗum. Excluyon mo fewndo ɗo nde no hewtoya nden ñande ara on excluye mo. So waɗaali ɗum ɗon, wallahi, wallahi, wallahi kadi. Si on waɗaali ɗum ɗon, ñande hewtoy congrès moɗon on, o waɗoyaali no haaniroy non, mi yeetike on gere waɗoyi nder ɗon, ils vont tout simplement dissoudre le parti sabu on gere maɓɓe. Mi yeetike on c'est un piège. Ka suudu ndun liɓaa ɗon. Ka Alaji Sellu yaltinaa ka suudu ɗon, suudu ndun liɓaa ɗon. Ko ni kadi o waɗirta parti UFDG on. Il va faire en sorte que UFDG wonu dissous. Ko honno UFDG wonirta dissous? So on saloyike o aroya ñande congrès on, gere waɗoyay on, gere waɗoya ɗon, justice on e huissier ɓe ɓen e kañum MATD on utilisoya ɗum ɗon pour dire que désormais le parti est dissous. Sina ɗum ɗon on, o wii jooni o waɗata gere, parce que no toujours no wiirte non ko enen mari ko bonata kon. Kaka ɗo tan geru pire ka awdi men, jooni accen tu waɗe, so yehi o waɗoyi congrès on, il va gagner. Je ne peux pas vous dire comment il va faire, il va gagner le congrès. Mi wowla ɗum ɗon nanon, metta on ko moni e wolde ko ma nanirol lan hakkil. Ko wallahi, so on wakkiloyke haa o yehi waɗoyi congrès on, il va passer parce que tout est fait pour que yo taw justice on est de son côté, justice maɓɓe corrompu on. Sariyaaji MATD on hino côtéji maɓɓe fii yo feƴƴu parce que c'est décidé ko ma o feƴƴa. Ils sont de mèche, ko kamɓe jogii o décision mo yiwɗon hino yalti hankin ɗo, ko duwanooɗo yaltude le 17 du mois de mars. O haɗi o yalta on tuma ko parce que wotta ko mi wowli ko wonu goonga. Ɓe accii non jooni haa ɓe sikka o yeggiti. Minen non ɓay men yeggitata ɗo fop hare meɗen maandini. Miɗo anndi onon kadi si mi ɓaƴƴinii tun on annditay. Ko ɗum waɗi si miɗo anndintinde on ɗo. Live on o juuti, o yaafoto lan ko mi juutini mo. Mais c'était important yo mi artan on e ɗiɗo fof fii yo yiwɗi faamu. Anndon, ces gens-là ne sont pas là pour blaguer. Ils ne sont pas là pour jouer. Si onon hiɗon e samakala, hay jooni e mamaya, ñande hewti woy ɗon fija, ɗon jala, ɗon ama. On sikki ko on fija jala mon gaynata. On sikki ko ɗin déclaration ji maggo jogiɗon ɗo, fotuɗi labingol, on sikki ko ɗin gaynata. Ces gens-là ne sont pas dans l'amusement. Gonga ivoirien ɓe ɓen. Ils sont pas là dans l'amusement de. Mi wowlana on ɗum ɗon nanon moƴƴa. Añon non ko moni e wolde kon, metta on, parce que on yiɗa ko toola wolta ko. Kono mi yeeto jama on fof, opinion fof nana. Si on derfi ɗo, o raɗaki mo dans les règles de l'art ha hewtoy ɗon, on inni ɗon habboy nden ñande, on weltori sifa no woɓɓe mo weltori hanki, inni on autorisé mo waɗugol ko. Vous n'êtes autorisé à rien faire que ce que le CNRD veut. Si on waɗoyi tun ɓay on derfi, o respecti ɓe. No mi wi'iri non, han jon ɗon jonni ɓe crédit. Hiɓe noddude on yahon. On décidali on waɗida e maɓɓe coup pour ɗum, o waɗida e maɓɓe corps à corps. Ko wallahi so waɗoyi on congrès. Gere si waɗoyi nder ton, ɓe waɗoyde, siɗɗo Allah walli de wonki solo yaali nden ñande. Si wonki solo yaali, ki tawata hande ka naafi haala dissolution tun, kaso kadi waaway yaltude e mum. Ils feront en sorte que yo taw ko kanko feƴƴoyta. Jooni non, à bon entendeur, salut. Ɓe ñande.